Renndo Fulɓe, hannde ko dewo-biir, 23 morso hitaande 2023. Ina hawre alet 5 haaraan hitaande 1445. Fergo ɓurɗo ɓurnaaɗo winndere, yo en ñalle barke makko. Juulde haaraan ko ñalnde mawnde nde hawri e aljuma 28 lewru morso hitaande 2023. Eɗen teddinira natal men noon on debbo pullo dimo daneejo, jontaaɗo joom sahaa mo aldaa e naamnal, debbo dariiɗo daraniiɗo pulaagu. On woni debbo pullo inna wiyaa Malaaɗo Abuu Jeŋ, debbo mo Giro. O wii, neeɗo kay moniima jibinɗo tigi rigi. Eɗen mbeltanoo kala to dente WhatsApp ngoni walla dente fulɓe, kala to mbaawi wonde e duunde Baaba Aadama, en mbeltaniriima ɗum, en teddinirii ɗum ñalawma o. To kuɗol to jogini en ɗum ko Gelaajo Soh, koninki leñol men, wallifu Taan Diine Sih. Sawtuwol Fatimata Sih, walla mbiyen mo debbo Ngenndi Sih, tawateeɗo to lesdi men Farayse, nokku biyeteeɗo région de Bourgogne, département de Saône-et-Loire, e wuro inna wiyaa Chalon-sur-Saône. Yo Allah waɗan en jam, nde won noon ko jam tan woni ko heƴi e men. Yo Allah hokku en kadi artude ɗo ngam haaltidde kadi ko nafata. On calminaama onon kala, on mbeltanaama onon kala e kuuɓal.